Assalamu alaikum. Ha joni ko lokolo mal balel naturel wala Umar Mbalo min salmina on musidɓe am ɓe jinnaɓe am ɓe ƴiƴam am ɗam leñol am ngol fuladunnaɓe hoddiɓe am ɓe hande ko fitam sensibilisation o gonɗen he dow min arta noon hande ɓuranmi artude ko manam ko lamde he question ji wodi ɗe lamdotomi hoore am mi falte toujours si woni wodi ɓurorɓe kam hen han walla ɗi wodi nanduɓe hen baɓe no min ni ɗi lamdoto ɗin koye mumen fi hoko enen en kori hebde ceernajo mawɗo mo ganduɗa fuladu piiw nanga on waɗa on to yeeso fi hoko enen en kori hebde mo ganduɗa ko peut être parti politicien on leader mo ganduɗa fuladu pi ko on nangi henna on yeeso fi hoko enen en kori hebde haysi ko patron mawɗo mo ganduɗa vraiment on fuladu piiɗini nangi mbo henni mbo yeeso fi hoko en kori hebde enen haysi ko artiste mawɗo mo ganduɗa fuladu piiw nanga mbo henna mbo yeeso fi hoɗum quoi pourquoi enen en mbawata hebde mo ganduɗa vraiment piiw fuladu o waɗa o reconnaître mon wawi hebde waaɓe no makko ni mais au moins mbo waɗe mbo keɗɗo yeeso pour hoɗum quoi voilà min simi lamdima ɗin hoore am han ko keɓanmi hen comme genre réponse ko mi yiyat enen ko en jawat nawyinde hunde fuladu tan jiita ceernajo yaha ha nawyine wiye oɗo manam mbo ɓaytine quoi non ɗo nanguno ɗembo ɗo jippinembo ɗon wano joni o ɓay ceernajo goɗɗo ari oɗo dal joni nawyi wona ceernajo mbo itte hen frein ɗum koye fuladuji yimi ɗum joma jawdi wona ɗo dula mbo yaha ha goɗɗo heɓa jawdi he jimba makko on itte wano dal on waɗe éliminé wiye o joni nono ko oɗa o jogui parti politique o kala ko noon si goɗɗo sorima galle tan ɓe jejjite fi hoko quoi enen dal en mbawata nangude neɗɗo ha gandine yimɓeɓe vraiment ko o iɗi ɗo ko o wonɗo enen piiw nangodiren nanguen on mais toujours yahata seeɗa tan puɗɗen wadde boycotté puɗɗen mbo sornande goɗɗi to leey enen mbo ɗaɓɓanta rival walla ɗaɓɓanen mbo goɗɗo mbo ganduɗa ko on mbiyeten toujours gueɓɓindinen mbo he on ta peut être sah mbo wawanno wallodirde he on ha ɓe keɓda doole on wona galle makko nanga mbo dal comme koto comme mbo ganduɗa ko o tawmi ɗo quoi fi hoko si en teskima han aduna o ko noon yarata ni Sénégal e hoore mum leydi ndi gonɗen ndi ko noon woni si a laari ɗo han Serigne Touba en ha ɗo ɗo wonɗo gomɓe mbo ɓe nanguɓe mbo ganduɗa ko ɓen ɓe ɓaɗi to yeeso ha joni ko ɗo ɓe nangunombo hanki ɗo han ɗo ɓe nanguimo walla sah ko hande ɓe ɓuuri mbo teddinde iɗi hanki imam Malik noonu ɓeɗo ɓe Boukounta Ndiassane noonu layen jiɗi ko noon mais enen joguino pourtant haysi peut être ɓe potano noon martaba han enen joguinoɓe ganduɗa machallah ko yimɓe Allah ɓe ganduɗa ko Allah directement ɓe kaldanno ko waliuji mbaɗaɗi reconnaître faami enen joguinoɓen no bagol no Mallamin Boun Djoubayrou en waɓe no ceerno Mat Julde en waɓe no seydal Hadji Ali Thiam e hoore muɗum on mo ganduɗa depuis 18e siècle he der mondial he mboni dari mo darani l'islam mboni ero hen mais peut être sa ɗi woodi ɓe kalta ɗo seydal Hadji Ali Thiam ɓe lamdiro hombo won on taali neɗɗo o ko ɓiɗɗo fuladu ɗum ɗi hertini ɗi amni ɗi hulɓini quoi par ce que si a laari hande a yii hande woɓɓe ɗini kaale sernaɓe ɗi kaale han ko on idi on woni numéro 1 on ko on woni numéro 1 ko on fota teskede fi makko wiccite fi makko jangge fi makko haale teddine mawnine ha mawna neɗɗo si a ala ɗaɗol han a wawata wiltude ko ma tan neɗɗo o jogo ɗaɗol diine to fuladu ko seydal Alhaji Ali Thiam ma teskoɗen ɗum ɗo he hoɓɓe woɓɓe garde han ko on idi to ñimnude ɗum daren caƴe ɗe ganduɗa ko hen diine ɗe giɗi fudde to fuladu est ce que enen mbawi kontude ɗo caƴe intellectuel o ɓe mbiyaɗo ko intellectuel étudiant gonɗo to université walla on quelqu'un ko xam ne vraiment on le considère comme un connaisseur comme un intellectuel si a lamnima mbo hande mbiyambo haalanam hoɗe caƴe giɗe idi diine to fuladu hombo est ce que wawa ɗum hebde directement lamdoto tontotoɗo ma ɗum tout droit wiyama ko nde saare diine idi watti nde ɗo ko he o année diine ɗe giɗi ko oɗo addi ɗum toon ko oɗo waɗi ni eni no ɓe gabbodiri yaade ni te pourtant ɗo Sénégal ɗo si a lamdima joom han wawama haalnude ɗum wiyama ko Serigne Touba walla ko kaari Serigne Touba no ɓe lontodiri ni piiw ɓiɗɗo fuladu o jottoɗo limanama ɗum te mbo wawata limde ɓe fuladuɓe fi hoɗum enen boppa ko e meɗen enen basa teskade ko e meɗen en majjat to jaren to kaybiɗen to en jottoytako ta tan en ganda to giwru en to en jottoytako ro kaybiɗen par ce que ko diwani ko mbinomi o yam chanson mi anda ko joguimi mi andata ko gomi mi andata ko joguimi si neɗɗo o nantinaki kan haala han sikka ko haala fla
mais si a anda ko goɗɗo han andata ko jogiɗa par ce que a jogoto ko a wodani si a jogima ko a wodani han a andata ɗum par ce que wona an woodi ɗum anda ɗo fuɗɗi a anda ko woni alhaali muɗum anda ko muuri to nder saabu hunde yoɗi jogui alhaali awa battinoren ɗum vidéo falaka juura kono ko beru ɗiɗi limmiɗo ɗi teskoɗen ɗin daren horo giwru en pour mbawen andude to kaybiɗen daren hoɓe hen goni puɗol meɗen horo woni lamol meɗen horo woni ɗaɗol meɗen guila he banggue diine ha he banggue culture banggue cosaan artiste ji meɗen ɗi ganduɗa ɗiɗo guila nde en ɗinin guettono ɓen ɗo gueto ɓen nangui fi affaire leñol ngol ɓen nangui fi affaire enɗam fi affaire tunnundu ko ɓen hande a nani neɗɗo e leɓa Fuladu han ko heɓe nananno ɗum mi siwrote han kuma nanannomi Jengi Bambaɗo wiya leydi belndi men Sénégal mbi leydi belndi men Fuladu woni leydi belndi men Allah mali en ɗum ta neɗɗo ɗi ko cukoyel ta ɗi toƴƴi gila nden ɓen ɗini ɗuma neɗɗo hande wona artiste tan yejita ɓen walla wasa ɓe wattande yili wona noon watte wona noon yarete ko ma teskodiren ko nandi hen ɓen keewi ɗo seni biri en he woɓɓe ta tan ko sengo culture o tan taw te ɗi woodi toon woɓɓe ɓe ganduɗa ko windannoɓe no taalifji ni no tindini ta tindi ɗi pi ko janguingol Fuladu ko haala Fuladuji tindi taali Fuladu e tarikaji Fuladu ay l'histoire ne ment pas. L'historien peut mentir, peut se tromper, mais l'histoire reste toujours vraie. Histoire on ɗin ɗo wonno ɗo ko baɗo ɗo kaaloɗo fi histoire o juumata walla yejita goɗɗi mais histoire o ɗi heddi ɗo wonno wonde ɗo ko an leɓata mbiya peut être ko ni wonno jejita année o walla jejita date o no regodiri yaade ni mais histoire o ɗi ɗon ɗaɓɓiten histoire ji meɗen ɗaɓɓiten histoire ji meɗen ɗaɓɓiten tarikaji meɗen leñol teddani tan ko histoire muɗum jogoto leñol si mawnani tan ko histoire muɗum jogoto si a anda cosaan maɗa anda histoire maɗa han hay ƴaɗa han a woɗɗoytako te si a woɗɗoyima han a wela ruttude par ce que to jottoyiɗa to si a lamdama hoko addi maga han si a haali a tawa koye lawol jananol dewɗa si a rewi he lawol jananol han joma o ara wiyama ruttano lawol ma ngol mi woodi ngol a ruttanto on toon nan yimɓe ɓe mino ñaagui nantino en ko leɓam minin ko par ce que wona fi waɗgol contre woɓɓe mais ko yidde hoore mum ɗum hay Allah noon wi yidde hoore mum ko he dewal Allah tawa jiɗen ko e meɗen gomen ko e meɗen guitten complexe gonɗe he meɗen o e aduna o ɗi yaha quoi te c'est le moment ou jamais o wattuɗo wonɗo si en pokkindinani en pokkitani han en jottoyta ko par ce que woodi woɓɓe ɓe ganduɗa ɗi en deggini ko ɓen ɗaɓɓatan ɗo peggoɗen seeɗa ɓe teela en ɓe jawra awa ko matan goo kawren pamodiren lebden o dialogue o mbiyami toujours il faut dialoguer il faut mbaɗen sensibiliser surtout woɓɓe ɓe paamani enen ko peut être ko keɓɗen famde ko nos étudiants là cherchez notre culture cherchez notre cosaan ɗaɓɓe mémoire ji mon ɗi mbatton ɗi naɓeɗi to Fuladu ɓagon toon ɗaɓɓe sernaɓe men ɓe mbaɗon hen mémoire ji moɗon ɗi leɗɗe meɗen ɗe ɗum pi ko ganduɗa ko fora hawrinide wona ɗon jabo ɗum wiiɓe mi yiɗo ɓe ganduɗa ko ga goni jooɗi ga Dakar ga mbaɗoya toon recherche gadda mémoire mumen si jahoyanni mbaɗa défendre on han mbatta toon cité hay enen hay site historique en ganda hay Moussa Molo ɗo wonno ɗo fayda ɗum Hamdallah en cayi si a innani hande woodi artiste ɗi mbiyata Hamdallah wiyama horo nden saare woni he Fuladu te pourtant ko e cosaan Moussa Molo tawa teskoɗen ɗin par ce que artiste ji c'est déjà ko enen ɓuuri guittomi wadde blâme enen en tant que artiste ko ma ganden ko jimoren he dow ko artiste wona immo tan ɓaga micro ɗi watta bla ɗi raconte des conneries il faut ko ganda an woni hombo hoko hen darantoɗani par ce que micro wona ko fijirte a heeɓi tan wonde artiste a woodi abiɓe ga ɓaawo a woodi ɓe ganduɗa ko he maɗa battanin copier si woni an ko jata ko o anda ɗum man a majjinat leñol parce que génération mume majjinta si a majjini génération mume pour pewtinoygol on pis général c'est des siècles et des siècles teskoɗen ɗum nous les artistes janguen histoire meɗen ɗaɓɓiren tarika meɗen ɗaɓɓiren cosar meɗen on a trop de choses à dire mais est-ce qu'on sait qu'est-ce qu'on doit dire et comment le dire et où le dire et quand le dire parce que haala wulluno wiyo kañ ko poɗɗo ɗum haalde o woni haalani ɗum goo wattu o fora haalede o haala ka o ɗiɗi ɗo fora haalede ɗo wona ɗon haala awa daren enen poti haalde horo kalten haala ka ko o wattu kalten ka e hono kaldeten ka teskoɗen ɗum en keeɓi ɗum tan en keeɓi base en jahat ɗum moƴƴi vidéo o juuri mi salmini on wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi salmini on wona seeɗa musidɓe Fuladu naaɓe daroɗen pour jahen to dow salam peace love and having fun Fuladu to dow